Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. يستبشرون. Ay mbeltoro kamɓe julɓe ɓe. بنعمة من الله, neema immorɗo e Allah. Njoɓdi Allah baraaji. Allah hokkata ɓe noon kamɓe maayɓe. وفضل, e ɓural ɓeyditingal e ko ponno yoɓeede ko. Ɓe mbeltorii ɗum. وأن الله, e wonde Allah, لا يضيع, welsintaako, أجر المؤمنين, njoɓdi goonɗinɓe Allah. Neɗɗo goonɗinɗo Allah kala ko waɗi, ma Allah yoɓ ɗum. Famɗataa haa waasa yoɓeede. Heewataa kadi haa uste. الذين استجابوا لله والرسول. Ɓeen jaabiiɓe Allah e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. A anndi nde hare nde waɗi haa hannde darti. Heefereɓe pokkiti. Paati Makka. Julɓe paati Madina. Ɓe njehi haa e laawol, heefereɓe ɓe mbii e koye mumen, mais hay huunde en mbaɗaani. En feŋti e maɓɓe haa gasi, en ngoppi ɓe ɗoon. Mbaɗɗen ko seeɗa. Heddiiɓe ma peejan en peeje goɗɗe. Poɗɗo ruttaade njehen mbaren ɓe haa ɓe laaɓa. Tawa hankadi en nani haa peejanoo goɗɗe caggal maɓɓe. Eɓe ngoni ɗum. Haala ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam heɓi kabaaru o. O nodditi juulɓe. Nde ɓe ngari ɓe ngabbo e heefereɓe. Kamɓe fof e muuseede e gaañeede ko nanndi heen. Ɓe ngardi e doole. Kadi wi kala mbo yahaano hare nde, yahata ngol laawol. Kala mbo yahaano Uhud, yahata e goɗɗo laawol. So neɗɗo gooto ari ñaagii mo, wii mo en, a meeɗaani hare mi yahaani. Ko baaba mi ne fad ɗum, modde sukaaɓe mum rewɓe haa arta. Ɗum joɗɗino kam min. On o jaɓani mi yaade mi yaha. Ɓe njehi noon. Haa ngoɗɗi Madina. Biyeteeɗo Amru ibnu Ma'bad, ibnu Ma'bad Khuzaa'i. Ari tawi ɓe ɗoon. O wi o fayi ko hedde Makka. Nelaaɗo wi mo, so a yehi, kulɓina Abu Sufyaan, kanaaɓe min ngara. Ɓen noon nganndaa on wonti juulɗo, ɓe nganndaa on tuubi. On yehi kisa haa heɓti ɓe laawol. Ɓe mbi no wayi ko Muhammadu no mbaɗi. Ɓe wiya ɓe laawol. So on ɓooyi ɗo seeɗa tawon ɗo. Ko e juulɓe kala ko wonno toon juulɗo fof nana arde makko. Eɓe nimsi ko ɓe njahaano haa ɓe yeeto Uhud to. Kamɓe fof ɓe ɓokkiri dental mawngal. Nana arde makko. So ndeeɗi ɗo seeɗa tawon ɗo. Abu Sufyaan wi ko mi fenno ruttaade. Min jokkira ko heddi ko. O wi haa mi laaɓa ma reedu. So mbaawi njehe. So tawon ɗo moƴƴaani. Ni ɓe pokkiri ɓe titi e fayi Makka. Ɓe kayti ruttitaade Madina. Abu Sufyaan noon, haani mo ƴeeƴen hari haa maayi. O wi, o hawri e goɗɗo kadi ne fayi ma hedde Madina en. O wi, so a yehi, mbiyaa Muhammadu e paɗe min ngara. Min ngara jokkidde ɓe. Kono ari haa tawi ɗoon kisa haalnanaaɗo. O wi, Abu Sufyaan wi ne ara. Ɓe ngonno balɗe tati e paɗi. Kisa ɓe ngaraani. Ɓe nganndi ɗum ko haala kulɓingol tan wonno. Ɓe kooti Madina. Ɗum ko Allah wiyata, jaabi Allah Nelaaɗo ɗum. Caggal min mbaɗi ma saho, caggal dañi gaañanɗe muusɗe. Haɗaani ɓe njaɓi nootitaade e hare he. Ɓe njuttiti, ɓe njaadi e konu ngu. Allah wi, lilladina ahsanu minhum. Ne woodani moƴƴinɓe maɓɓe ɓe njaɓi ɗoftaade. Ne woodani ɗum watta ko ndeenti luundaade. Ne woodani ɓe ajrun azimun, njoɓdi mawndi, kono aljanna. Alladina ɓeen, qala lahumun naasu, yimɓe mbii ɓe, inna nnasa qad jama'u lakum. Ɓe mbii ɓe, yimɓe ɓe de hono Abu Sufyaan en, ɓe wondi mum, ɓeen pellitanii on, ndenni dente keewɗe, arde yiɗde jokkitde on. Fakhshawhum, kuleeɓe. Ɓe mbi, ɓeen mbiɓe ndaani, fa zadahum imanan, ɗum ɓeydi ɓe kisa fellitde, ɓeydi ɓe goonɗinde, ɓeydi ɓe hoolaade Allah, e fellitde yaade haɓoyeede. Wa qaalu, ɓe mbi, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Minen ka Allah yonii min. Allah kay, taare o keedo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kisa noon, nde ɓeeɗo Abu Sufyan nani haala ka, nani nde abbi ɓe, ɓe kuli, ɓe mbasa artude. Fanqalabu, ɓe nduttodi kamɓe juulɓe ɓe, bi ni'matin min Allahi wa fadlin, neema immorde Allah, e ɓural gimmirgal e Allah. Sabu ɓe ngarti, ɓe ko won ko ɓe joginoo ɓe njeeyi, ɓe ngañiima heen, kadi waajiɓe ɓe kuli ndogi, ɓe ngarti e dow jam. Ɓe njaadi, ɓe ngarti e neema, e kañum ɓural immorde Allah. Lam yamsashum su'un, kala ko metti memaani ɓe. Ko metti fof memaani ɓe. Wonaa gaañeede, wonaa yuweede, wonaa hay haɓeede. Wattaba'u ridwanallahi. Ɓe ngabbi ko weli Allah ko. Ɗoftaade Allah e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yaltude yaha, ene haɓoyee e dow tampere nde e kulol ngol ɗon fof. Ɓe ngabbi weleede Allah nde. Wallahu, Allah kay, zu fadlin azimin, ko joom ɓural mawngal. E kala ɗoftiɗo mo, mo jogii ɓural mawngal. Innama zalikumu shaytan. Ay, eɓe wiyannooɓe on yimɓe tefre ɓe ne pari. Eɓe keewi. Eɓe ngara mumtude on. Ɓen ko seyɗan tan. Seyɗan tan wonnoo ɗon. Ne funta, ne hulɓina. Yukhawwifu awliya'ahu. Omo hulɓina on, kanko seyɗan hulɓina, omo hulɓina on. Yaade e makko ɓe. Mbele on kula, mbele on kula heefereɓe. So on kuli, so tawi woodi hulɓe luttiti, seeɗa keddiiɗo sehi fooloye. Ɗum seyɗan yinno. Fala takhafuhum, woto kuleeɓe. Ko ɓe keewi ko fof, ko ɓe njogiti ko fof, woto kuleeɓe. Wa khafuni, kulee kam min Allah. Haade am yamirde huunde, mbaason waɗde kula yimɓe cuuson kam, woto mbaɗe noon, kulee kam min. In kuntum mu'minin, so tawi ko on goonɗinɓe Allah, kulee kam min, woto kulee heddiiɓe, woto kulee yimɓe. Wala yuhzinka, woto sunnine, woto addane sunaade. Alladina, ɓeen, yusari'una fil kufri, wadde ɓe ada e keeferagal. Waɗa yaho dogooɓe e keeferagal. Walla naafiqeeɓe. Ɓeen, woto geɓe ɓe sunnine. Ɓeen so tawi njalti diine naati e keeferagal, woto ɗum waɗane sunnu. Woto sunnu heen. Innahum, sabu ɓeen, lan yadurrullaha shay'an, ɓe lorta Allah hay batte. Ko mbatta ɗon ko, alaa ko waɗata Allah. Ko mbatta ɓe lorata. Kadi paama, yuridullahu, Allah muuyi, ko Allah yaj'ala lahum hazzan, ko wasande geɗal, fil akhirati, laakhira. Allah muuyi ko ɓeen, o rokkata geɗal to laakhira. Ɓe dañata geɗal to laakhira to. O rokkata geɗal to laakhira to. Ɗum o muuyi. Ɗum waɗi haa ɓe ngoppu ma, ɓe njehi banngeeji goɗɗi. Wa lahum adabun azim, woodi ɗum ko lepte mawɗe to jeyngol. Inna alladhina sharaku bil iman, inna alladhina sharaku bil iman lan yadurrullaha shay'an. Inna alladhina, ayna ɓeen, ishtarawul kufra, wosiiɓe keeferaagal, bil iman, liimanaagal. Joomum jogii liimaan, wosii keeferaagal. Maanaa woppi liimaan, naati e keeferaagal. Ɓeen ɗoon, lan yadurrullaha shay'an, ɓe lorta Allah hay batte. Ɓe lorta Allah hay batte. Te wa lahum adabun alim, ɓe jogii ko lepte muusɗe. Lepte muusɗe keɓata ɓe so ɓe maayi. Ɗum waɗi, woto ɓe cunnine, woto ɓe mbaɗan sunnu aan, jokku haaju ma. Kala garɗo ɗofti, jaade mum. Caliiɗo wooñi, yehi bannge mum, accu ɗum yaha. Woto ɗum sunni, woto ɗum mette. Jokku haaju ma aan. Wala yahsibanna alladhina kafaru. Annama numli lahum khayrun li anfusihim. Wala tahsibanna, woto sikku, alladhina kafaru, wonde heefereɓe, annama, walla heefereɓe, wala yahsibanna, woto heefereɓe cikku, annama numli lahum, ko min muñanta ɓe ko, heefereɓe. Ne njeddi Allah e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ene muñana, ne ngoni e jam, ene ɓeydo, ene ɓamto, ne njaara yeeso, haa jooni ɓe kumti to aduna ga. Ngol muñangol, hoto cikku ɗum khayrun li anfusihim, moƴƴi e maɓɓe, ɓuri moƴƴude e maɓɓe. Hoto cikku ɗum ɓuri moƴƴude e maɓɓe. Innama numli lahum. Ay, ko waɗi ko en muñana ɓe, ko liyazdadu ithman, ka ɓeyda heede bakkaat tan. Ko e muñana ɗon ko, ka ɓeyda heede bakkaat tan. Sabu joomum so tawi bakkaat seeɗa heɓi, jeynge seeɗa heɓata. Kono so tawi bakkaat haa heewi, ne heɓata jeynge haa heewa. Wadde Allah no huɓɓini. Neɗɗo wona bonɗo, o woppa e bonande mum, o ɓeyda ɗum, ene yaara yeeso, ne ɓeyda bonde, ne ɓeyda yaarde yeeso, ne tooña, ne lora, ne ɓitta, ne tampina, haa tawa rokka ɗum jam, rokka ɗum jawdi, rokka ɗum fof fof, ne ɓeyda yaarde yeeso. Haa ɓeyda heede bone. Ñande fof ɓeyda hebbinde bone, haa ñande maayi fof, maayi heen boore. Yo Allah dandu ɗum. Wa lahum adabun muhin. Ɓeen ɓe dañata ko lepte koynooje. Lepte koynooje ɓe dañata. Ma kana Allahu, Allah wonaani, liyadara al-mu'minina, woppa juulɓe tan, ala ma antum alayhi, e ko ngonɗon e muɗum ko. Ko min juulɓe tan, o woppira en noon. Alaa. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyibi. Haa o falto ko laaɓi ko, ko soɓi ko, o yaltina en ko laaɓi ko. Naafiqeeɓe ɓe, haa ma o feññina ɓe. Minen fof ko min almuɓɓe tan. Eɗen njaha, eɗen ndeeƴiri noon. Alaa. Won heen ɓe laaɓaani, laɓɓinaani. Wadde ma o seerda haa laaɓa, haa laaɓa. So wonaa ñande darnga so ari, ɓe nannge cumoye, ɓe nannge nanne aljanna, e te kamɓe fof ngonnoo ga, ɗum metta faamde. Wadde gila ga laɓɓinte. E te wa ma kana Allahu, Allah wonaa, liyutli'akum, omo ƴellita on, alal ghaybi, ko wirni, on mbaawa arde ɗum ko e ɓernde he ko. Wadde holno waɗata? O adda jarabi. Jarabi alaa no wayata. Ne waawi wonde caɗeele, ne waawi wonde newuyaaji. Newuyaaji ngara haa keewa, joomum daña, so joomum dañii tan, waawi bewde, waawi murtude, waawi wiide mi alaa heen. Hade joomum dañde, waawno wiide noon. Joomum daña. Ok, haa heewa, daña wiide mi alaa heen. Adan joomum no hulno, suusa wiide noon. Joomum hoolo, suusa wiide noon. Adan joomum no famno, suusa wiide noon. Joomum heewa, suusa wiide noon. Tan, ma jarabi arta no wonno haa feeña. Gooŋɗinɓe ɓe ngannde, femɓe ɓe ngannde. On sahaa laaɓta gila ga. Taw so yahaama toon, cumoyaa fof ne anndaa ko sumoyi ɗum. Walakinna Allah, kono Allah, yajtabi, omo suɓo, min rusulihi, e nelaaɓe makko, man yasha, kala mo o haaji. Kala mo o haaji, kono suɓoto e nelaaɓe makko. O suɓo ɗum, holla ɗum ko yiɗi e nder geɗe birniiɗe he. Waɗa ko anndini ɗum ko heddiiɓe ɓe nganndaano. Ɗum woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah anndini mo haala geɗe naafiqeeɓe ɓe fof. Gooto fof omo anndini ɗum. Tawde ko nii noon wayi, nde jarabi ne ara pour laɓɓinde yimɓe. Fa aminu billahi wa rasulihi, ngoonɗina Allah e nelaaɗo mum fof ko aadii nde jarabiiji ɗi ngarata. Ngoonɗina Allah e nelaaɗo mum ko aadii nde jarabiiji ɗi ngarata. Mbele so jarabi arii, waasa yaltinde joomum gilla mum. Wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. So on ngoonɗinii Allah, on ndentiima naafiqaagal, falakum ajrun, ma on dañ njoɓdi mawndi. Njoɓdi mawndi woodani on, ɗum keɓoton. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharrun lahum. Wala yahsabanna, woto sikku, alladhina, ɓeen, yabkhaluna, ɗawooɓe, bima atahum Allahu min fadlihi, ko Allah addi ɓe ɓural muɗum, ko Allah rokki ɓe ko, ɓe ɗawa. Hokki ɓe jawdi, ɓe caloo askude. Ɓe mbasa hokkude heen askal. Woto ɓe cikku huwa ɗum khayran lahum, ɗum moƴƴande ɓe. Woto sikku ɗum ɓuri e maɓɓe, sabu ma hokku ɓe heewde jawdi e ko nanndi heen. Bal huwa sharrun lahum, bon ɗum ɗon ɓuri bonde e maɓɓe, ɗum ɓuri bonde e maɓɓe. Sabu, so ɗo ko ɓuri ma mbaɗene meeɗo, meetuɗo, ɓe mbaɗane e daande maɓɓe, kaala, ma bakhilu bihi, ko ɓe ɗawi ko. Joom saliima askude, ñande darnga so ari, ko joomum fotnoo askude, ko sali askude ko renndine. Watte bollal mawngal, bolle baɗɗe cilmi, mi anndaa. Ɗeen bolle mbaɗe noon ɗe, ndi mboddi, ɗum, jawdi makko ndi ɗum wattete, ndi mboddi mbaɗe noon wattete. Ara, nannga lahazamatayhi. Lahazamatayhi. Alata ko talki e ɓaleeji. E tafki e ɗen bolleeje mawɗe. So ari nannga mo wiya ana kanzu. Min wonno ngalu ma mo caltuɗa hokkude ngu. Ko min. Min woni jawdi ma ndi. Nde mboddi wona e lepte mo hade makko ñaawoyeede. Walillahi mirasu samawati wal ard. Ko Allah jeyi rontude ko woni asmanuuji e ko woni leydi fof. Fof ko Allah jeyi. Joom mum ko salti hokkirde gaa ko jeyaa ɗum, sabu ɗo woppata. So juddi heen balɗe, kañum kanko o maayi woppa ɗum ɗo. Walla ni ɗum yaha hokka mo ɗo. Kono ko o certo heen tan. Tawi ko noon, yo tutu hakke Allah o kam, o waasa fawaade mo e dow meer. Fof ko faati ko e junngo, fof ko faati ko to Allah. Ko Allah tan jeyata, sabu fof maayat woppoya. So a maayi woppini goɗɗo, on ma maayi woppi, haa gasa e alaa. Arta e junngo Allah, Allah tan, toon tan faati. Toon tan jeyi, toon tan faati. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ko mbaɗton ko fof, ko kumpitiiɗo. Waɗi joomum yo anndu, Allah majjaani ɗum. O annda kala ko waɗi. Allah humpiti heen, ƴeewa ne anndi. Laqad sami'a Allahu, wallahi Allah nani, qawla, konngol, alladhina, ɓeen, qalu inna Allaha faqir, wiiɓe Allah ko baasɗo. Allah huɗi yahuudiyankooɓe. Ɓe mbi Allah ko baasɗo, hano annda min ngoni alɗuɓe. Kamɓe ko potorŋeeji, Allah ko miskiino. Saabi ɗum kadi Allah wi, hol ñamlo Allah ñamaande moƴƴere, Allah yoɓa ɗum. Ɓe mbi heen, ndeke Allah ko baasɗo ndeke, sinno ko galo wonno ko wiyata o ñamlo. Laanatullahi alayhi. O wi, sanaktubu, ma min mbindu, Allah wi ma min mbindu, ma qaalu, ko ɓe kaali ko. Ma ɗum winde e kayitaaji maɓɓe. Mbele ɓe njoɓoyi ɗum ñande darnga. Wa qatlahum al-anbiya, kadi ko ɓe mbari ko mbarata annabaaɓe ko kadi, ɗum ne ma winde. Ɓe mbaɗa annabaaɓe bi ghayri haqqin, ko aldaa e goonga. Ɗum ne ma winde, ɓe njoɓoyi ɗum. Wa naqulu, min mbiya ɓe ñande heen, zuqu azabal hariqi, meeɗe lepte cunngol. Lepte cunngol, meeɗe ɗum. So ɓe mbelaama janngi haa gasi, ɓe mbiye noon. Zalika, waɗi noon, ɗeen lepte saabiiɗe, bima qaddamat aydikum, ko juuɗe mon ngardinno. Ko ɓeyɗon juuɗe mooɗon, ko ɗum saabi ɗee lepte. Wonaa hay gooto fof onon mbaɗi koye mooɗon. Wa anna Allaha, Allah noon, laysa bi zallamin lil abid, wonaa tooñoowo jiyaaɓe. Haa lepte kam ngara e bakkaat. Alaa. Kala ko lepti neɗɗo, ko neɗɗo waɗino junngo mum tan. Alladina ɓeen, qaalu, wiiɓe Seydina Muhammad, ɓe mbii mo, inna Allaha ahida ilayna. Allah ne wasino min tawreeta, o wasino min. Allah no min rasuli, woto min ngondi hay dara gooto, woto min ngondi hay dara gooto. Hatta yatina bi qurbanin, haa addana min qurban, sadaka mo ngannduɗaa ta'kuluhu nnar, ko jeynge ñamata. Ɓe mbii, woto min ngondi hay, ɓe mbii Allah wii min e tawreeta, woto min ngondi nelaaɗo hay gooto, so wonaa joomum adda sadaka joɗɗina, jeynge irda tan ara ñaama sadaka o. So ɗum waɗi, min ngannda on ko annabi, so ɗum waɗaani, min ngannda wonaa annabi. Ɗum waɗi an min ngontaama haa mbaɗa noon. Ewa. Allah wi ulliɓe. Qad ja'akum, arino e mon. Rusulun, nelaaɓe. Min qabli, ko adii kam. Ɓe ngaddano bil bayyinaati, hujjaaji laaɓtuɗi. Nelaaɓe ngari e mon ko adii kam. Ngaddano hujjaaji laaɓtuɗi. Holto wattini? Wa billazi qultum, ngaddano hay ko mbiɗon ko jaati. Ɓe ngaddi qurban, ɓe joɗɗini, janngi irdu asman ari ñaami ɗum, haa njiɗon noon ɗo ko annabi. Kono Zakariya en, Yahya en, haɗaani mbarɗo ɓe. Haɗaani mbarɗo ɓe. Donc, e jara ko ɓe mbi on namdi hankadi qurban. Nden noon, falima qataltum, holko mbaɗanɗon, holko mbaɗanɗon ɓe? Holko mbaɗanɗon ɓe? In kuntum sadiqin, so tawi ko gonɗuɓe, wonde ko onon, ko on wiyaaɓe so ngaddanaaka qurban woto ngowine, kono kala gaddu qurban, on ko annabi hankadi. Ɓe gaddi qurbanuuji, on mbari ɗumen, jooni hankadi. Holko mbaɗanɗon ɓe? Fa in kazzabuka, so ɓe penniima aan Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, woto suno heen. So faqad kuzziba, fennaama, woto suno, nelaaɓe min qablika ko adii ma. Nelaaɓe pennaama ko adii ma. So ɓe penniima, woto suno, sabu nelaaɓe pennaama ko adii ma. Ɓeen nelaaɓe jaa'u bil bayyinaati, ɓe ngaddino hujjaaji laaɓtuɗi. Wa zubur, ɓe ngaddi defte, fof ɓe ngaddi. Wal kitaabil muniiri, deftere nuurɗunde, on tawreeta Injiila ɓe ngaddi fof. Fof ɓe ngaddi, haɗaano e penna. Kono ɓe muñi. Anne muñ no ɓe muñirnoo ni. Kullu nafsin, kala fittaandu, zaa'iqatul mawti, ko meɗɗo maayde. Kala fittaandu ma meɗɗo maayde. Muñ tan. Jeddaɓe ɗon mbiyen pire becce ɓe. Ko maayooɓe de. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati. Amma tottata njoddi mooɗon ko ñande darnga. Ñande heen yoɓoyte. Gooto fof so maayi, golle mum fof kaaɗi ɗon dartiima ɗon. Kala ko heɓnoo gollude, ɗum tan o jogii. Moƴƴi heen ko boni heen ko ɗon, kanko de ɗum o jeyi. Ko ñande darnga noon yoɓoyte. Faman zuhziha anin naari, kala goɗɗinaaɗo jeyngol, wa udkhilal jannata, naatna aljanna, faqad faaza, on malaama. Ɓe lottanay ɓen. Kala goɗɗinaaɗo jeyngol, naatna aljanna, on malaama. Wa mal hayatu dunya, ngurndan aduna wonaani, illa mata'ul ghururi, so wonaa dahmata ɓe compte tan. Aduna ko ɗo tan haaɗi. Alaa ko wattintina hay huunde. Ko dañɗaa ɗo fof, ɗo tan haaɗata. A ñaama jooni kaara, keeɗa jooni. A ɓorno jooni ko hesɗi, rabba jooni. Ko ɗo tan, mata seeɗa. Ko seeɗa. Bismillahi rahmani rahim. Qala Allahu ta'ala, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. O wi, Allah wi, wa idh akhadha rabbuka, jangtu nde joome nangi, min bani Adama, e ɓiɓɓe Adama, min zuhurihim, e keeceeje maɓɓe, zurriyatahum, ɓesnguuji maɓɓe. O memi keece baaba Adama ki, kala ko jogorno jibinde aduna, fof yalti. Dari yeeso makko. O holli ɓe wonde ko o gooto, haa ɓe njii, haa ɓe ceedi, haa kamɓe fof ɓe njenna wonde kanko ko o gooto, goɗɗo alaa. Wa ashhadahum ala anfusihim, o seedni ɓe koye maɓɓe. O wi ɓe, alastu bi rabbikum, mbele mi wonaa joom mon? Qaalu balaa, ɓe mbi, aha kay. Ɓe ceedi kamɓe fof, shahidna, min ceediima wonde aan tigi woni Joomiraaɗo. O wi ɓe, ɗum noon ko min gooto foti reweede, goɗɗo fotaani reweede. Ɗum waɗiino. An taqulu yawmal qiyamati, hade mo wiide ñande darnga, inna kunna an hadha ghafilin, ɗum min tinaani ɗum, min nganndaa ɗum. Ɗum kam alaa heen, min tinaani kam alaa heen. Ɗum onon fof on kaaldaama. Saarihi on haala o wi, Allah tawani ɓiɓɓe Adama fof. O yaltini e mum, gooto fof o yaltini e mum, ko yaltata e mum ko ɓiɓɓe. Ruuhuuji ɗi fof. O holli ɓe dalilaaji wonde kanko woni Allah, kanko woni kalifa o. O rokki ɓe hakkillaaji baawɗi faamde. O wi ɓe no wayi, wonaa min woni joom mon ne? Ɓe mbiya, aha kay. Aan woni joom amen. O seedni ɓe koye maɓɓe, e maleykaaji fof ceedi, kamɓe fof ɓe mbi min ceediima wonde aan woni kalifa o. Ɗum ɗo ko mbele ñande darnga so arii, woto joom en mbi minen min nganndaano walla min tinaano. Wiyaande ɓe kawrude, Allah wii ɓe, oɗon nganndi alaa deweteeɗo so wonaa miin, min woni joom mon, on ngalaa joomiraaɗo so wonaa miin, ɗum noon woto mbaɗde am Allah goɗɗo koy, woto mbaɗde am hay huunde goɗɗum. Sabu miin, kala baɗɗo am goɗɗum, maa mi yoɓtoy ɗum. Kala baɗɗo am goɗɗum, goongɗinaani kam, maa mi yoɓtoy ɗum. Maa mi nel e mon nelaaɓe noon, ɓeen ciftina on Aadama oɗo. Kadi mi jippina mon defte, siftina on fof. Kamɓe fof ɓe mbii, min ceediima, aan woni joom amen, min ngalaa joomiraaɗo so wonaa aan. O nanngi ɗum aadi maɓɓe. O winndi heen lajje maɓɓe, ko fof nde fuɗɗata, ene gasa. Ko njogori heɓde aduna, arsikaaji maɓɓe. E ko njogori heɓde e caɗeele. Aadama noon ndaari ɓesnguuji ɗi. O yii heen waasɓe, o yii heen alɗuɓe, o yii heen yooɗɓe, o yii heen soofɓe. O wii Allah, haɗi pondaaɓe tan kam fof ngona gootum. Allah wi alaa. Njiɗmi ko yetteede. Ngal o so dañi, yii baasɗo o waawi yettude kam. So yimɓe fof ngalɗi, fayida ngal anndataake. So yimɓe fof njooɗi, fayida ngaari anndataake. Ma waɗ yooɗɓe e soofɓe, fayida ngaari annde, Allah waawi yetteede heen. Nde ɗum gasi noon, hankadi gooto fof o keeci bamum, haa yettii baaba Aadama. Seydi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Umar namndaama, yo Allah wel ɗum, an haadil ayata, o aaya. O namndaa ko abbiti e aaya he. Fa qaala, o wi, sami'tu, mi nani Rasulallahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yus'alu anha, en namde aaya o. Nelaaɗo namde aaya yeesam. Fa qaala, Nelaaɗo wi, inna Allaha khalaqa Adama. Allah tagi Adama. Summa masaha zahrahu bi yaminihi. O memiri keeci Adama ki ñaamo makko ngo. Fastakhraja minhu dhurriyatan, o yaltini heen ɓesngu, genguuli haa keewi. Fa qaala, o wi, khalaqtu haula'i lil jannati, ɓee ɗo ko aljanna tagami ɗumen. Ɓe taganaa ko aljanna kañum en. Wa bi amali ahli jannati amalu, ɓe golla ko golle yimɓe aljanna. Ɓe ko aljanna payi. Summa masaha zahrahu, o memi keeci Adama laawol gongol. O memi keeci Adama ki laawol gongol. Fastakhraja minhu dhurriyatan, o yaltini kadi ɓesngu wonngu. Ɓesnguuji goɗɗi njalti heen. Fa qaala, o wi, haula'i khalaqtu lin naari, ɓee ɗo tagami ko jeyngol. Wa bi amali ahli naari amalu, kadi golle jeynge, golle yimɓe jeynge ɓe gollata. Ɓe ko yimɓe jeyngol, golla ko golle yimɓe jeynge. I gila toon ndeke. Aljannaaɓe taganaa ko aljanna, gila toon. Jeyngolnaaɓe taganaa ko jeyngol, gila toon. Fa qaala rajulun, waaji gooto wi, ya Rasulallah, fa fima al amalu? Wadde golle ko firti? Ko yimɓe njuulga e koorga en tabba e dow. Ɗum ko firti? Fa qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wi, inna Allaha, ay Allah de, ida khalaqa al-abda lil janna, so tagi neɗɗo aljanna, istamalahu bi amali ahli janna. Golle joom golle yimɓe aljanna. Maanaa golle no ngoodi, ko yimɓe aljanna tan gollata ɗen golle. Golle no ngoodi, yimɓe jeyngol gollata ɗen golle. Mboto heen aljanna so tagaama, so ari tan, ko golle yimɓe aljanna ɓe. Hatta yamuta, haa maaya, ala amalin, e golle, min amali ahli janna, golle yimɓe aljanna, fa yudkhilullahu aljanna, Allah naatna aljanna. Hay sinno joomum bonɗo wonno, so yehi haa fayi e maayde tan, wonta moƴƴo, golle moƴƴe maaya heen, yaha aljanna. Wa iza khalaqa al-abda lin naar, so tagi neɗɗo ko jeyngol, istamalahu bi amali ahli naar, golle ko golle yimɓe jeynge. On so kayni so immi tan golle welata ɗum ko faati e golle yimɓe jeynge. Ko boni tan welata ɗum. Wadde boni tan welata ɗum. Hatta yamuta, haa maaya, ala amalin min amali ahli naar, golle yimɓe jeyngol. Fa yudkhilullahu naar, Allah naatna ɗum jeyngol. On ne so immiima tan, immoto ko yiɗde golle bonɗe. Immoto ko yiɗde bonnude, yiɗde bonande, heen tan wonata. Ɗum tan welata ɗum. Wona heen haa maaya heen, yaha jeyngol. Rawahu Tirmidhi wa Abu Dawud. An Abi Hurayra radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, lamma khalaqa Allahu Adama, masaha zahrahu, fasaqata min zahrihi kullu nasamatin, huwa khaliquha min dhurriyyatihi ila yawmil qiyamati. Wa ja'ala bayna aynay kulli insanin minhum wabisan min nurin. Thumma aradahum ala Adama. Faqala, ay Rabbi, man haula'i? Qala, haula'i dhurriyyatuk. Fara'a rajulan minhum fa a'jabahu wabisu ma bayna aynayhi. Faqala, ay Rabbi, man hadha? Qala, hadha rajulun min akhiril umami min dhurriyyatika, yuqalu lahu Dawud. Faqala, Rabbi, kam ja'alta umrahu? Qala, 60 sanatan. Qala, ay Rabbi, zidhu min umri 40 sanatan. Falamma qudiya umru Adama, ja'ahu malakul mawt. Faqala, alam yabqa min umri 40 sana? Qala, alam tajhad ibnaka Dawuda? Qala, fajahada Adam. Fajahadat dhurriyyatuhu. Fanasiya Adam, fanasiyat dhurriyyatuhu. Wa khati'a Adam, fa khati'at dhurriyyatuhu. Rawahu Tirmidhi huna. Wa fi akhir tafsir. Wa zada fi, falamma atahu malakul mawt, qala, innaka ajilta, wa kutiba li 1000 sana. Qala, bala, lakinnaka ja'alta li ibnika Dawuda 60 sana. Fajahada, fajahada dhurriyyatuhu. Wa nasiya, wa nasiyat dhurriyyatuhu. Qala, fa yawma idhin humila bil kitabi wash shuhud. Abu Hurairah radiyallahu anhu wi, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala wi, lamma khalaqa Allahu Adama, nde Allah tagi Adama nde, masaha zahrahu, o moomi keeci Adama. Fasaqata min zahrihi kullu nasamatin huwa khaliquha. Kala ko waɗi ko tagde ɓiɓɓe Adama fof jippi. Yani, saami. Ila ɗo haa darnga, kala ko waɗi ko tagde e keeci Adama fof yalti. Wa ja'ala bayna aynay kulli insanin minhum wabisan min nur. Kala neɗɗo noon, hakkunde gite mum ɗe, fooyre, buulol fooyre yalti heen. Fooyre yalti heen, annoore yalti heen. Summa Adama, holli ɓe Adama. O wi Adama ayi ɓe. Qala, fa qala Adama wi, ay Rabbi, man haula, hol ɓe? Holi ɓe? Ɗum ɗo. Qala haula, Allah wi ɓee ɗo. Zurriyatu, ko ɓesngu ma. Ɓe fof ko ɓiɓɓe ma ngon. Fa ra'a rajulan minhum fa a'jabahu, o yii heen neɗɗo noon yooɗi mo, oon neɗɗo yooɗi mo. Wa bi'su ma bayna aynayhi. Lumière gonɗo hakkunde gite mum o yooɗi mo, kanko Adama. Fa qala, o wi, ay Rabbi, man haza? O wi, jawma, holi o? Qala haza rajulun min akhiril umami. Oɗo ko gorko mo ngannduɗaa jeyaa ko e leƴƴi cakkitooɗi. E nder leƴƴi ma, min zurriya ɓesngu ma he. Ko heen o jeyaa. Yuqalu lahu Daawuud, o wiyetee ko Daawuud. Fa qala Rabbi, kam ja'alta, no foti duuɓi ndokkuɗaa mo, no foti duuɓi o jogori wuurde aduna? A 60 sanatan, duuɓi 60 o jogori wuurde, duuɓi 60 ndokkumoo-mi. Qala ya Rabbi zidhu, ɓeydan min umri e nguurndam, ittu e nguurndam he duuɓi 40, ndokkaa mo. 40 sanatan, duuɓi 40 ndokkaa mo. O heɓa duuɓi 100. Hay Allah, bisimilla. Falamma qudiya umru Adama. Jooni umru Adama fotnoo duuɓi 1000. 40 wi heen. Heddi 60. Ɗum timmi. 60 timmi, jaahu malakul mawti. Malaika maayde ari e makko. Ari, wi, ari ko warde mo. Fa qala, wi, aw la umri 40 sana, na heddi duuɓi 40. Wona duuɓi jeeku noon wuurde. Joom heɓi 960, hedda duuɓi 40. Qala malakul mawti wi, malakul mawti wi mo, alam tu'tiha ibnaka Daawuud? Mi rokkaano ɓiye Daawuud? Duuɓi ma 40 a rokkiino Daawuud? Qala fa jahada Adama. Adama yeddi. Ay ngol jeddugol won sababu. Fa jahada ɓi makko, ɓesngu makko ngu. Keni watti yeddude. Wa nasiya Adama, fa nasiya zurriyatu. Adama ko yejjitiima. Ɗum noon sababu ɓi makko mbatti yejjitde. Adama yeddi, ɓiɓɓe mum njeddat. Adama yejjiti, ɓiɓɓe mum njejjita. Wa khati'a Adama, Adama woofino, ɓiɓɓe mum ngoofat. Rawahu Tirmidhi huna. Wa fi akhir tafsir. Tirmidhi haali ɗum ɗo, e ngal damal, to tafsir nde simoore. Kadi to watta tafsir to o haali no, wa zada fi, o ɓeydi heen noon. Falamma ataahu malakul mawti. Malakul mawti ari e baaba Adama nde. Qala, o wi, innaka ajalta, an ajilta. An de a heppi, a heñiima. A yaawi de, wona a yetti timmaani toon. Faktubu li 1000 sana. 1000 hitaande mbinndanmi min. Ma ɗum timma nde puɗɗa arde. Qala bala, o wi, aha, ko goonga ɗum mbinndanɗaa. Walakinna, kono an, ja'alta li Daawuda 60 sana. A rokkiino ɓiye Daawuda o duuɓi 60. Fa jahada, o yeddi. Fa jahada zurriyatu, ɓiɓɓe makko so ngari, ɓen ngoni yeddooɓe. Wa nasiya, fa nasiya zurriyatu, omo o yejjitiino, ɓiɓɓe makko ngoni yejjitooɓe. Qala fa yawma idin, gila ñande heen, umira bil kitabi wa suuri. Gila ñande heen, wiya so tawii minen kaalda huunde, surtout ko abbitee e njeeygu, yo mbinndan kadi yo ceennat. Sabu ɓe mbaawi jiɗde, ɓe mbaawi wulde. Qala Allahu ta'ala, falamma atahuma salihan ja'ala lahu shirkan fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Allah wi, falamma atahuma salihan, ɓe ñaaginoo mo Allah dañde ɓinngel moƴƴel. Nde Allah addani ɓiɗɗo moƴƴo o, ja'ala lahu shirkan, ɓe mbaɗani mo shirku, ɓe mbaɗani ɗum shirku. Fima atahuma, ko Allah addani ɓe ko. Fa ta'ala Allahu, Allah toowi ɓuri, amma yushrikun, e mum ko. Allah ɓuri renneede e huunde. O aaya kañum ne, ko haala e makko. An Samura radiyallahu anhu, an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, lamma hamalat Hawwa'u, dafa biha Iblis, wa kana la ya'ishu laha waladun, fa qala sammihi Abdul Harith, fa sammathu Abdul Harith, fa asa dhalika, wa kana dhalika min wahyi shaytan wa amrihi. Rawahu Tirmidhi wal Hakim wa sahhahahu. Samura radiyallahu anhu o wi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, lamma hamalat Hawwa'u, nde Hawwa'u sowi, nene Hawwa, dafa biha Iblis, Iblis ari e makko. Wa kana la ya'ishu laha waladun, ko tawno o maayraani ɓiɓɓe heewɓe, kala ko jibini maaya. Jooni o sowi ngel ɗo ɓinngel tan, Iblis ari. Iblis, fa qala, Iblis wi mo, sammihi Abdul Harith, so maayi, wi mo Abdul Harith, na ƴeewtan Abdullahi, ala, Abdul Harith, maccuɗo demoowo. Innir mo Abdul Harith. Fa sammathu Abdul Harith, o jibini, innir Abdul Harith. Fa asa dhalika, on ɓiɗɗo wuuri. Wa kana dhalika wahyi shaytan, ɗum noon ko ngon miijo noon, on wahyi, jeyaa ko wahyi shaytan. Wa amri, shaytan yamiri ɗum, o waɗi. Inniri, o kana Abdullahi, wi Abdul Harith. Ete, o fulaama Abdul Sana Abdullahi. Rawahu Tirmidhi wal Hakim wa sahhaha. Fatiha, Salatul Fatiha. Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada.